miɗo wela ko moyɗo jam. Dr. Edgar Amos baba am be dada am pat no a wi yanguru en on ɓe dañi bo ha Dumne, wuro Dumne ndu woni hukuma pamara Som jonta nder hitande 1994 wato 1964 ha Dumne mai, amma miɗo keccel ɓe waddi am Yola ngam man ha nder Yola mi mawni mi fuɗɗi joɗugo ha fattude ɓe wiyata Lomorkoy, amma ɓurna fu min joɗi ha fattude Sanda. Totton mi mawni, totton mi jangi primary school, koda shike mi memi seɗɗa ha Mabolo be Dumne, amma ɓurna fu ha Sanda mai mi jangi, ha Sanda primary school mi jangi. ɓawo ton mi yehi ha jangirde yeeso primary ɓe wiyata Government Secondary School Ganye. Nde mi timmini mi yehi Jamia University of Maiduguri, mi jangi andal durgol be nyawu dabbaji be nyawdugo nyawu dabbaji man. Mi huwi bo ha Hosere Mambila, nden ha guro ɗuɗɗum nder jiha Adamawa bana Hong, Song, Fufore, Numan, Tongo, Ganye be ko nandi non. ɓawo man mi wari mi latti secretary tabbitiɗo permanent secretary kadi nder Ministry of Agric. ɓawo man mi wari mi latti ardiɗo huwoɓe Adamawa gaba ɗaya wato head of service. Allah nder bawɗe mako, nder hoddirore mako, jonta min on ardiɗo huwoɓe ha les gomnati Adamawa je gwamna Amadou Umaru Fintiri. Mi wodi debbo am walla fombinare wuro Rugange kombi vendu Njuwa. Allah bo valli amin min wodi ɓikkoy 5, worɓe 3 rewɓe 2. miɗo ko velatami bo miɗo yiɗi jangugo defte, miɗo vinda, nden takay ɓokkoɓe daddawa ɗo velami. Wato hobbies ma ko aɓantugo turankore be kusel gertugal to hawti nder ɓokko ɗo velami sosai. Miɗo yara kosam bo no handi.